Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jeyngol Pulaku TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala hangol no nder duniyaru fou. Ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna. Hande bo en lottake ɓe tinnoje meɗen fere fere. Ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamtomi deydei ko larani haala wilugo message ji deydei ha WhatsApp, message ɗin ɗi a yewtidi be yimɓe to ɗum deydei vocal e ko nandi be majum, ko audio ji ɓe gerɓama ko gerɓanɗa goɗɗo, a mari haji a wila ɗum pat nder wakkatire woore. E nden bo to a wili ɗum ko da goɗɗo ɗaɓɓiti ha waɗa lornita ɗum lorto, ko da ɓawo deydei récupéra deydei message ji man ɗo isin to ɓe gardino ɗiɗo wona ɗi bilake ɗi pat maji, nden bo a wilani nder wakkatire woore. Ɗuɗɓe nder meɗen yake feere ɗon giɗa ɓe probléme, a tawa on gewtidi be goɗɗo sey a tawa ɗum tefitake, ɗum yehi ɗum joɗake ha mémoire téléphone maɗa, yake feere a anda ko an mai ɗo sey a nasta sey a yaha tawa liton mai, ko a sorana goɗɗo téléphone maɗa sey a tawa e vocal ji mai ɗo ɗi gurtake ko nandi be majum. To ɗon lawol ngol a tokkata to a mari haje a wila message ji mai nde gotel tan, ɗi pat majji deydei kala ko gewtotoɗa be yimɓe ha WhatsApp. Ɗuɗɓe nder meɗen ma e ɗum sarga ɗum yake feere a tawa mari groupe ji wane message ji man ɗi ɗuuɗi, to wari o mari haji ha o wila ɗi sey tokkita groupe a gota oɗo wila. To ɗon lawol ngol tokkata ngaɗa discussion maɗa be yimɓe diga je groupe ji be ko gewtuɗa be yimɓe, ɗum pat majum kawata bila ɗum wakkatire woore. Enen to a wili ɗum bo kanjum kam ɗum loratako sam sam. To a wili ɗum wakkati mai ni ɗum metata ɗum lorto, ko da an ma be hoore maɗa yiɗi a lorna ɗum loratako. Ngam mai ɗo ton non mari haje tinnore mai ɗo tokki am nder video ɗo diga arande ha yahugo ragare, heɓa gi'on deydei no ɗum tammi warego. Amma hedde ko mai ɗo miɗo toro deydei kala ɓen ɓe abonayi fuu ta gijjite warugo les ragal jungo moɗon nyamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo, on gara on mema dow maji banni, ɓawo to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru, sey on mema dow magel banni, ɓawo to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sey gar on mema ngel dow, to ɗo on hokkata on deydei kala nde min gerɓi video kesol fuu on darangol be koyɗum. Nonnon tan gijjite warugo deydei ha alama kolel like ɗo, on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gi ngel garti amblé ɗo on hollata deydei video mai ɗo ngol fottani on. Ta gijjite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage ta min heɓa min ngara waddunogon video ji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on ta gijjite warugo deydei ha babal alama sharing ma bo partage ɗo, on partage lien video mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arande man ni to en gari en nasta nder WhatsApp meɗen banni, misalu nda WhatsApp am, ɓawo to mi nasti nder WhatsApp am ɗum maɓɓitanake am banni, masalan discussion ji ɗiɗi pat maji be je groupe ji ɗo ɗum pat majum mi tami on dari no ɗum ɗuɗiri, ɗum pat majum to mi yiɗi ha mi wila ɗum misalu man ɗo, sey a wara nda ha seragal jungo maɗa nyamo ha toɓɓon taton, min ɗum GB WhatsApp mi naftirta, lari ɗum didi, to ɗum WhatsApp business ko WhatsApp messenger naftintama a yiyan deydei ɗum toɓɓon, sey a wara mema dow toɓɓon man banni. Ɓawo to a memi dow majum sey a wara deydei ha paramétre ha seto ragarewol, ha paramétre woni fuɗɗata kam sey a nasta dow majum. Ɓawo to nasti dow majum banni ɗum maɓɓitanima, sey a wara nda ɗo ha ɓe windi discussion, ha discussion mi tan on pami ha discussion woni, sey on nata dow majum. Ɓawo to on nati dow discussion jotta sey on gara ha chatol ngol ragarewol ha histoire de discussion, ha chatol ragarewol histoire de discussion, sey on nata dow majum. Ɓawo to a nati dow majum ɗum waddante banni, sey a wara deydei nda ha chatol ngol ha ɓe windi effacer toutes les discussions, a effasat discussion mai pat deydei ko a yewtidi be yimɓe, sey a wara cliquer dow majum banni. Ɓawo to a cliquer dow majum a lari ɓe vima jotta ɗo to ha a wili discussion mai ɗo, to ha a wili deydei ha ɗi loratako sam sam, to a wili ko an ma a yiɗi ha lorto a heɗitodi ko isin a tammuno a soɓe gardinoɗi ko nandi be majum, hala ɗi lori kam sali, to ɗon to a wari a wili ɗum masalan ɗo sey ɓe cufti ɓe wi ɗo a wila misalu nda ɗo a wila deydei discussion je média, komin woto média isin photoji video ji ko yimɓe gerɓantama ko an mai ko gerɓuɗa, kanjum tan to kanjum tan giɗɗa a wila ma sey a wara deydei activa kungel ɗo banni. Ɓawo to active ngel banni ni sey a wara ɗo ni misalu sey a wila effacer les messages, sey a wila ɗum. To a mari haji a wila deydei ha be message ji isin vocal e ko nandi be majum ni, isin be title bindi ko on bindi goɗɗo windanma ko a windani ɗum, a yiɗi ha wara a wila ɗum fu hangel mai sey a wara a koca ngel banni. Ɓawo to a koci ngel ni sey a wara nda ɗo ha ɓe windi effacer les messages, to a memi dow effacer les messages ni ɗi pat maji ɗi effaca to warta contact ji maɗa vide, groupe ji maɗa vide, wala ko lutti nder majum. E nden bo ko ha e wodi ha ɗi sauve gardino jotta kam ɗi pat maji ɗi bili, wala ko yaluma hala message ji mai ɗi garti, ko a tammo téléphone maɗa heɓi probléme ko hunde feere ko a sori téléphone maɗa tammo message ji maɗa ko gewtuɗa be yimɓe ɗum lortoto ko nandi be majum, to ɗon lawol koyngol tokkata ngaɗa ɗum. Amma ko waɗi mimi effaceraji am mi hollu on misalu tan, ngam mi yiɗa message ji am miɗo mari message ji important ɗi mi yiɗa bilo, dalila mai on mi waɗi video ɗo tan ha mi holla on deydei no ɗum warete, mi tammi on paami ɗon tinnore deydei famarde nde mi yecco mi holla on nde. Ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamtomi mi wi hani mi waɗa video musamman dow majum. Ngam mai ɗo tan gijjite waɗugo like e on partage lien video mai ɗo heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara. On jarama sakiraɓe, ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna, sey to en potti ha video tammingol warugo yeeso. Wassalamu alaikum.